Assalamu alaikum. Derɗiraɓe on kofnama on gelanama kayroji ɗuɗɗi kala taweteɗo nder duniyaru fou. Derɗi ko mon Adamu Haruna mo jaygol taga jaygol pulaku, jaygol jahale, jaygol consulting e non shopping jaygol. Miɗo rese waɗe question ji ƴamde feere feere dede derɗiraɓeji concernant ko larani jahale. Ɓe ɗon mbiya Adamu Haruna min ɗon giya ɗo voyage toujours jahaleji ma ha ɗi a watta ɗo pat e toye a sodata billet d'avion e non to a mari haaje visa dede pays ji feere feere ɗi jata noye tokkirta keɓa visa man ɗo. Ngam may ɗo kanjum mi wari hande mi wiya choix mi partage na terɗiraɓe. Ngam may ɗo réponse ɗamol mon arandewol miɗo soda billet d'avion am ha Interplanet, agence Interplanet ɗum agence de voyage et de tourisme. Kala ha giɗɗa yahugo dow duniyaru ɗo pat to a mari haaje sodugo billet d'avion kala pirowal doggowal dow duniyaru ɗo fuu to a yehi ha Interplanet ɓe keɓante dede billet man ɗo. Premièrement ɗo on réponse dede ko larani dow ƴamol ngol derɗiraɓe ɗo ƴama. E non to a mari haaje heɓugo visa pays ji dede feere feere ɗi a yahata lawol ngol a tokkata a heɓa dede visa man ɗo. Ngam ɗo derɗiraɓe to a mari haaje malla bo pays ji miɗo yaha fuu to mi mari haaje visa dow Interplanet mi tokkirta ɓe keɓanayam visa be ko yaawi e be ko ɓoyi mi waɗa jahangal am nder de'ende. Ngam may ɗo avantage feere feere ɗi Interplanet mari derɗiraɓe ta soodi billet d'avion ha maɓɓe wakkatire to jahangal maɗa yotti ɓe rappelete aɗo mari jahangal ñalawmare kaza e wakkati kaza ɓe siftinore ngam ta a rata vol maɗa. E non to wodi dede souci je a rencontre ɓe gérante dede souci maɗa man ɗo malla a sodino billet ha maɓɓe a yiɗi a sanja programme jahangal may ɗo peut être a yiɗi a yawtinangal malla bo a yiɗi a yarangal yeeso ɓe sohlante ɓe modifia ma dede billet man ɗo. ɓe ɗo disponible 24/24 kala nde a mati ɓe fuu ɓe répondete e ɓe jiftante dede situation maɗa. ɗo on waɗi mi sufti Interplanet jahalem ɗen watta fuu ha maɓɓe mi sodata billet d'avion e to mi mari haaje visa e ha maɓɓe mite frata visa. Ngam may ɗo onon waɗoɓe jahale to on mari haaje billet d'avion contacte Interplanet. Barikiji maɓɓe ɗon ha Yaoundé, ɗon ha Gawdere, ɗon ha Bagno. Amman kala ha gonɗon fu nder lesdi Cameroun e non nder lesɗe duniyaru ton contactiɓe mi wiya contact ji maɓɓe on tammi heɓugoɓe ɓe on sooda billet mon ha maɓɓe ɓe gerɓana on ngol on voyage jahon ha giɗɗon fuu. E non kala ha gonɗa fu to a mari haaje heɓugo visa bana lesɗe telke Misra en mbiyata Égypte, ko Tunisie, ko Dubai, ko Inde e ko nandi be majum, ko Arabie Saoudi ton mari haaje visa ji ɗiɗo ɗo on mbawan heɓugo ɗi ha Interplanet. E non mangol man ɗo maranɓe haaje yahugo hijju ko umra. Derɗiraɓeji men ɗon ɗuɗɓe ɗon rencontre dede difficulté ji feere feere dede ko sali ha yetta man fuu. A tawa goɗɗo yoɓi ceede muɗum ceede hijju ala dernier minute feere ha yaha aéroport ɓe mbiya ɗum ay visa maɗa wurtaki. Derɗiraɓe ande ɗum fewre ɗum zamba on dede ɓe ɗo sambo en yiwugo ɓe ɗon giya peut-être bana woɓɓe ba jangayi ko peray ko wala ko andi. Ngam may ɗo ha Interplanet wala mo meeɗi rewandukugo yoɓi ha Interplanet nden ɓe mbiya ɗum visa mum ko passeport muɗum wurtaki meeɗayi ko jooɗi. E non bo Interplanet to on voyage ɗi ɓe maɓɓe to on ndehi ha Madina ma ha sera julurde annabijo hatton ɓe bernata on ha nder hôtel ji ƴaggiɗi. E non to ndehi ha Makka bo ha hôtel ji gonɗi sera suudu Kaaba hatton ɓe jippinta on to a wurtake hôtel sey julurde, to a wurtake julurde sey hôtel. Nde a mari haaje yahugo waɗa ziyara ko yahugo dede ha Kaaba a ummoto wala mo ƴamata a yahan tan wala ko yaruma be tefugo to mota woni to hunde kaza woni a ummoto tan a jippo hôtel a nasta julurde. Ta waɗi ibadaji ma ha julurde a somi a yiɗi hotugo a siwto a ummititto diga julurde a yaɓa a wota ha hôtel dede je ɓe berni on. Wato Interplanet ɗo mari avantage feere feere derɗiraɓe ɗi mi fotani mi limtidana on jotta amman to Allah mum yerdi jotta on en puɗɗi vidéo ji explication ji dow ko larani jahale e non dow ko larani Interplanet. Ngam may ɗo chaîne ɗon en mari chaîne wa ma bo page mbiyetenga nga jaygol jahale en partage dede expérience men feere feere ɗi en keɓi ha dede jahale ɗe gaɗɗen ko sali e jahale ɗe tammiɗen waɗugo ko tammi waɗugo. Ngam may ɗo intégré nder dede page man ɗo chaîne WhatsApp nga jaygol jahale min accana on dede lien may ɗo ha premier commentaire ko ha description
malla bo les vidéo lon tan mi larugo lien mayɗo on intégra nder groupe man ɗo e non bana himɓe waɗoɓe jahale rencontre ɓe kujeji feere feere ɗi jahali yeeso e ko nandi ɓe majum malla bo difficulté ji ɓe rencontre ha jahale on mbawa partage ugo ɗum be am en gaɗa vidéo ji en explica en publia ngam heɓa walla derɗiraɓeji meɗen bandiraɓe meɗen musamman nanoɓe ɗemgal fulfulde ɓurɓe famugo ɗemgal fulfulde en dinga waɗugo émission ji musamman dow ko larani jahaleji ɗi ga umra hijju e jahaleji ɗi ñawdigo e ko nandi ɓe majum e jahaleji ɗi tourisme en mbiyata jahaleji ɗi ɓelliɗiɗe en tammi waɗugo vidéo ji ɗeɗey be ɗemgal fulfulde ngam heɓa famna nanoɓe fulfulde ɗeɗey koye mbiyatama ɗo kam en andi to en acci ɗeɗey bolle ɗe bolweten ha lesdi meɗen français et anglais fulfulde hayre on woni wolde ɓurdude wolwego nder lesdi meɗen ngam meɗo pourquoi en gatta vidéo ji en gatta audio ji en gatta émission ji ɗeɗey ko wolwanta en simkuji banni derraɓe en umme en taske en dare to Allah mum yerdi jottan ɗum fuɗɗi Interplanet miɗo recommanda on marɗo haaje billet d'avion ko visa ko yahugo umra ko hijju diga umra ɗum chaque lebbi ma bo umra suumay ma bo hijju contacte Interplanet barikiji maɓɓe ɗon ha Yaoundé ɗo ha Gawdere ɗo ha Bagno on kofnama on gettama on gelanama kayruji ɗuɗɗi derdi ko mon Adamou Haruna mo jaygol hofnata on jarama wassalamu.